وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه من تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: وعن أبي مسعود رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح مناكبنا في الصلاة ويقول: استووا ولا تختلفوا فتختلف قلوبكم، ليليني منكم أولو الأحلام والنهى، ثم الذين يلونهم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Yo juule sahaaba ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo, ka yo Allah jokki en kan diina, tabintina en hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. Imo soggande en ɗo maakuuji Nelaaɗo, yo maaki ɗin fii ɓural wonande juuluɗo ka saffuwol aranol, e ɓural wongal moƴƴingol saffuuji ɗin, feppindira ɗi, bakkodira hara accaali jolde. Moƴƴere ko woni e mum kon, en janngino hadisaaji nayi fii ɗum. Haa jooni ko ɗin maakuuji Nelaaɗo woni e addande. Hannde oɗo hadis, oɗo woni watti 1086. Ɗi deftere nden fuɗɗa janngeede. Oɗo hadis ko wiyeteeɗo Abu Mas'ud Al Ansari, radiyallahu anhu, kanko fillii mo. O inni: Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on laatinoke, yamsahu manakibana fi salati, imo fitta, imo feppindira balaaji amen ɗen ka julde. Masaha ko ndaarugol fuu, maa feppindirgol fuu, maa mowlugol. Ɓen ne, almashu fil ard. Jooni yahugol ndaara e nokkuure nde fuu mayre, ndaara fuu ka toowi, ka jolti, ka ɗo ɓen ne ko mashu. Tawi on tigi maawaali hay nokku, o ndaaru fuu, mashal makan. Mashu, o fira kadi mowlugol ni, fittugol. Famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum. Wonno ko faandi ɗo, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, si woniino julde darnanaama, o arani saffuuji ɗi fof, ngara ɓalawal oɗo sayno, ino diri yeeso, o ñoƴƴa ngal, o jilto ɓaawo. So tawi ngal yahi ɓaawo, o wiya yaw yeeso, feppindira balaaje ɗen. Balawal e balawal, hara mo feppi ni. O wi: Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yamsahu manakibana fi salati. Imo memayno balaaje amen ɗen, o feppindira ɗe ka nder julde. Wa yaqulu, o maaka: Istawu, fotondire, feppe. Wala takhtalifu, wota on luutondir. Fa takhtalifa qulubukum, saka ɓerɗe mon ɗen luutondira. Si ɓalli ɗin luutondiri, ko heewi kon ɓerɗe ɗen kadi luutondiray. Tawi ka daragol, ka julde, ɓee no yahi yeeso, ɓee no yahi ɓaawo. No waɗi luutoro woo ko. Ka pehe, pehe maɓɓe ɗen kadi waɗa luutoro woo ko. Ɓee ɗaa wi'i ɗum ɗaa nde feere ɓen, no menen naa no men yiɗi. Awa onon jokke to menen, meɗen jokki ga. Si ɓerɗe ɗen luutondiri, pehe ɗen luutondiri, Haray doole lanni e ɓen ɗon. Waɗi mo ɓe waɗay doole mum ɗen ka ɓernde mum nden yaari ɗon. Tawi no yimɓe kafuɓe nokkuure, kafi faandaareeji, kafi nafooreeji, si ɓe sennditike, ɓee ɗoo naɓiri doole mum ɗen ɗaa, ɓee ɗaa naɓiri doole mum ɗen, wa senngo. Haray ɗuytike. Mo bee ka yaari ɗon gaynoyta. Mo bee ka yaari ɗon gaynoyta ɓe. O wi'i, oli e ɗum non, feppondiree ka daragol, Allah waɗay sabu ɓerɗe ɗen feppa. Si ɓerɗe ɗen feppii, tawi ko ɓerɗe ɗen yiɗi kon ko huunde wootere, haray pehe ɗen feppii. Si pehe ɗen feppii, haray doole ɗen fof ko ɗon wona e waɗude ko nokku nguutu. O maaki, "Liyaliyani minkum, yo heedu e an e mooɗon, ulul ahlaami, joomiraaɓe haqqillaaji, wan nuha, fahin ko gootum. Joomiraaɓe ɓurɓe jogaade mo haqqille, deeƴuɓe haqqille ɓen, yo ɓe heedo e an. Si ɓe falji, ɓe faljitan ɓe." Ko ɗum waɗi ko haani heedugol e almaami on, ɓe tawata no waawi lontaade almaami. Ɓay no yanta, piiji buy no yanta ka nder julde. Almaami no ara yejjitugol, o immoo ka immatanooke, maa o jooɗoo ka jooɗtanooke, maa o falja ka janngugol. No ɓuri ɓattaade ɓen, ko ɓen haani faljitude. No waawi goɗɗum heɓa mo, tawa o waawataa timminde julde nden. Salligi no waawi mo fuutaade. Haray ko yo lontin, on mbo lontinta, wonaa wonɓe ɓaawo ɓe, o feerta saffuuji ɗi mo yaa ƴetta to goɗɗo o adda. Ko yo yiltu junngo ngon, ɓurɓe ɓattaade ɓen o nannga on ɗon o adda, fooɗa on ɗum kanko yaha. No waawi o faɗɗe, no waawi o maaya ka nder julde. Yimɓe ɓuri, yimɓe maayuɓe e nder julde. Ka sujji ɗon, deƴƴa ɗon. O wi, "Summa alladina yalunahum", refti ɓen heeduɓe ɗon, ɓen kadi. Heeduɓe ɗon ka haqqille e faamu, heeda kadi ka saffuwol ɗimmol, wano non non, wano non non. "Summa alladina yalunahum." Ko ni haana ardondireede ka saffuuji. Rawahu Muslim. Hadis heɗɗo on, kanko watti 1087. Wa an Anasin radiyallahu anhu, ittama Anas ibn Malik, Allah weltano mo, weltano sahaabaaɓe fof. Qala, o wi'i, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah on maaki, "Sawwu sufufakum, fotindire, feppindire saffuuji mon ɗin ka julde. Fa inna tasfiyata saffi, tabiti wonde feppindirgol saffuwol ngol, min tamami salati, ko e timmugol julde nden ɗum jeyaa." Maanaa timmugol ɓural julde nden, saffuwol feppinaango, fotindira, tawi ɓuro ƴoƴo alaa e muɗum, luutoro wopporo alaa e maggol, ngol ɗo saffuwol, nden julde, ɓen juuluɓe ɗon ɓuri timmude e ɗi saffuwol ngol tawata no waɗi naata yalta. Muttafaqun alayh. Wa fi riwayati al-Bukhari, filla Imam al-Bukhari on kañum ko o wi'i, "Fa inna tasfiyata sufufi min iqamati salati." Tabiti wonde fewnugol saffuuji ɗin e regila ɗi haa ɗi moƴƴa, min iqamati salat, ɗum ko e ñinnugol julde, ko darnugol julde nden ɗum jeyaa. Allah subhanahu wa ta'ala no yamiri en, "Wa aqimu salata," ñinne julde nden. No jeyaa e ñinnugol julde nden, maanaa ko julde nden ñinnirtee, waɗugol nde fewndo ka nde haani waɗde ɗon, e nokku ka nde haani waɗde ɗon, e no nde haani waɗirde non. Ɗum woni ñinnugol julde nden. E nder ɗum ɗon, moƴƴingol saffuuji ɗin ko e ɗum jeyaa. Anndi jaka moƴƴingol saffuwol ngol no himmi moƴƴi. Hadis heeduɗo on, kanko watti 1088. Wa anhu, ittaama makko kanko Anas fahin, radiyallahu anhu, qaala, o wi'i, "Uqimati salatu," julde darnanooma ñande goo. Fa aqbala alayna Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi wajhihi. Nelaaɗo fewtitiri men yeeso mum ngon. Tawi fewtugol. Goɗɗo fewta goɗɗo harna yeeso makko ngon o fewtiri mo. Woodani, kono hara mo huttude. Ɗo, hara a fewtii mo. So a darike tun, yeeso maa ngon ɗo, haa ka koyɗe. Ka fewtiri ɗon ko ɗum woni iqbal. Kono ɓay o, daande ɗo kadi no yiltondira, a waawi huccinde yeeso ngon. Fewtina ɓernde nden ɗo, ɓanndu ndu, kono yeeso ngon fewta. Ɗo non o wi o fewtiri men yeeso makko ngon, o fow makko. Ɓaawo fewtii men, fa qala, o maaki, "Aqimu sufufakum, ñinne saffuuji mon ɗin. Wa tarasu, bakondiree, hiɓɓondiree. Fa inni, tabiti wonde min, arakum, miɗo yiira on, min wara'i dhahri, ɓaawo an ga. Min hay si miɗo hucci on, hara miɗo reeni on." Ko honno Allah hollirta Nelaaɗo ko wontiri ɓaawo makko kon, ko kanko Allah anndi. Enen neɗɗo, naturellement, ko ko woni yeeso maa ko yiyata. Ko woni ɓaawo maa ko, si naa a yeƴƴiti, a yiyataa ko woni ɓaawo maa ko. Ɓe innay gite hoƴƴudu alaa. Maa ɗum Pullo Fuuta on wi'i. Ɓe innay gite yiyataa ko woni ka hoƴƴudu ɓaawo ga. Si almaami darike o fewtii qibla, haray fewndo ɗon si naa hara o yiltiti maa o yeƴƴiti, haray o anndaa ko ɓaawo ɓaawo ɓe woni e gedde. Kono Allah subhanahu wa ta'ala waɗɗo gite ɗen yeeso ga on, no waawi waɗirde goɗɗe goo kadi ɓaawo ga hara ɗe reenaaka. Allah alaa ko woni. O wi'i, "Miɗo reeni on hara e ɓaawo am." Maanaa, taw on tigi waɗirto jooni a ɓaawo Nelaaɗo fewndo ka o fewti ɗon. Feppindiree, an dirga ɗum anno, on tigi waɗ ɗum haa gana. O hucca to, Allahu akbar to, on tigi na, moƴƴi. Waɗira coggu gite. Ko yawa mi anndi na reeni on koy ɓaawo to. Rawahu al-Bukhari bi lafdihi wa Muslimun bi ma'nahu. Imam Bukhari no fillori ngol konngol ɗo ni, no ngol woniri ɗo ni. Imam Muslimu kañum konngol mum ngol no luutondiri seeɗa e ɗum ɗo, kono maana on ko gooto. Fi riwayatin lil Bukhari, ari e fillayee goo mo Imaamu Bukhari filli, wonde Nelaaɗo o, kanko Anas o wi'i, "Wa kana ahaduna," laatinoke goɗɗo e amen, menen sahaabaaɓe ɓen, "yalzaqu mankibahu," ma yulziqu mankibahu bi mankibi sahibihi wa qadamuhu bi qadamihi. Goɗɗo e amen, menen sahaabaaɓe, si meɗen daranii julde nden, laatinoke yalzaqu, no takkindira, lasq ko koolugol, no koolindira, no bakindira, no hiɓɓindira, mankibahu, balawal mum ngal, bi mankibi saahibihi, e balawal ɗimmoojo makko on mo o bakondiri, on mo o heedondiri on, ka nano e ka ñaamo. Wa qadamahu, o hiɓɓindira kadi teppere makko nden, bi qadamihi, e teppere ɗimmoojo makko on ka nanoowo ka ñaamoowo. Goɗɗo e amen, si meɗen ka safuwol, ko nii mo bee gerdayno, o bee ettuno balawal muɗum bakondira, lazq, lasqu e lazqu ko bi maana koolindirgol, takkindirgol, bakkindirgol, hara jour alaa hakkunde mum. E alaa ko woni yolnde, alaa hakkunde piiji ɗin ɗiɗi, si ɗi memondiri ni, hara woni iltisaq ma iltisaq. Ko ni balaaje ɗen e teppe ɗen. O wi ko ni men gerday. Filla e ɗo ko ni wi. Ɗo o filla e ɗo woni sifa pratique, woni taswiyatu saf. feppindirgol saffu on ngo, en sawu fotindire, feppindire. Donc ka haala pratique on, o ɗo liña ko bakkitirgol balawal e balawal, teppere e teppere. Wa ɗum ɗo, wonaa ñoƴƴugol ka teppe, jooni bakkitirgol adda feppindira e ñoƴƴindirgol, la yalzam, naa gootum. Ɓay woɓɓe kadi ñoƴƴay ɗo haa hara no fofa teppere mum nden ka teppere maa, no haɓɓitii fayda ko yo notondir, koolondira. Naa ɗum wiya. Ko woni taw accu suuru njano hakkunde mooɗon. Woɓɓe kadi fiyo ka teppe, fiyo teppe ɗen bakkondir, ɗe notondira, koolondira, pasoto. Si on tigi noon pasike o pooɗi ka koyɗe, ka balaaje ga suuru waɗay. Se balaaje ɗe kam wata ɗe pooɗude. Ka koyɗe on tigi no waawi pasaade pottinga. Kono balaaje ɗe yalli ya on tigi no waawi pooɗude balawol mum kala tan kala ɓuri ka, ɓuri ko woni ɗo kon, waawata wonde. Da sa yanñii to tun, haray a pottinii wondiɗɗo ma on ɗo e oo ɗo, haray yolnde haray e ɗon ga. Naam, o hadis heeduɗo on, kanko watti 1089. Wa ani Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu, ittama e oɗo an-Nu'man ibn Bashir, oɗo koye sahaabaaɓe fanɗuɓe ɓen o jeyanoo. Abdullah ibn Umar en, Abdullah ibn Amr ibn As en, e Nu'man ibn Bashir, ɓe ɗo ko min sigari sahaba. O wi'i, qala, o wi'i, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, mi nanii Nulaaɗo Allah on no maaka, latusawwunna sufufakum, wallahi, on hiɓɓindiray saffu, on feppindiray saffuuji mon ɗin ka julde, aw la yukhalifanna Allahu bayna wujuhikum, maa ɗum, wallahi, Allah luutindiray hakkunde geese mon ɗen. Muttafaqun alayh. Oɗo laam ko laamu gasam. Nun on ko nunu tawkiid. Maanaa ko tentingol piiji ɗiɗi. Wallahi, a waɗay huunde kaari dey. Dey. On woni sowunna. A waɗay huunde kaari dey. Andi ko? A yahay nani? A yahay dey. Ɗiɗo konnguɗi ko hongol ɓuri tentude? Andi ko ka dey. Ha? Ta fijir ɗum dey. Si on tigi watti wondore ɓandu, wallahi. Ta fijir ɗum dey. Hara woni tentingol laawi ɗiɗi. Ɗum woni laamu. Laamu ko laamu gasam. Wallahi, on fottindiray saffuuji mon ɗin dey. Si wonaa ɗum, wallahi, Allah luutindiray hakkunde geese mon ɗen dey. Maanaa, luutindirgol geese ɗen ko pehe ɗen luutondirta. Si yeeso oo ɗoo ngon no wi'ɗen nunaade no fewtiri ɗoo, yeeso oo ɗoo ngani no fewtiri ga, bi maanaa ko pehe ɗen luutondirta. Min na, min ko gaa mi fewri. Awa menen ko gaa men fewri. Maanaa menen ko nii men yi'iri. Awa ndaare to jokke to menen ko ɗum ɗoo men yi'i. Moƴƴanaa jama. Ɓe tawata no kafi haaju. Muttafaqun alayhi, hadisa no fotta sellugol muɗum. Wa fi riwayatin li Muslimin, ari e filla e goo mo Imam Muslim filli, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, tabiti wonde Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kana, o laatinoke, yusawwi, imo fotindira, feppindira, sufufana. Ɗo fay ko An-Nu'man ibn Bashir woni e fillitaade, kono ko noone goo, o wi'i Nelaaɗo laatinoke himo feppindira saffuuji amen ɗin, hatta ka'annama yusawwi biha al-qidaha, haa a sikkay ko woni e feppindirde saffuuji ɗin ko e gaawe, qidah, gada, ko gaawal, ko ɓe wi'ata, ko kuɗi, wano kuɗi karam, ma labbeeri, ani tuggorɗi, labbeeji ko ɓe tuggotoo, no ɗum addirte feppindire, maanaa no kuɗi karami feppindirte ni, no huunde piiji juutuɗi futayɗi, no ɗum addirte ni, tawa alaa ɓurooɗo ɗum feppi yet, o wi'a sikkay ko ɗum. Hatta ra'a anna qad aqalna anhu, haa o yi'i wonde men faamanii mo, o ekkitii men haa o yi'i wonde jooni men ɗum ɗo men wowtii, men waawi. Summa kharaja yawman, tun ñande goo o yaltitoyi, fa qaama, o dari, hatta kaada yukabbir, haa o embi habbirgol, o dari, o fewti qibla, haa men sikko ena jooni Allahu akbar. O yeƴƴiti, o ndaari saffuuji ɗin. Fa ra'a rajulan badiyan sadruhu min as-saffi. O yi'oyi goɗɗo, gorko goo, ɓernde makko nden no yaltiti ka saffuwol, feppa e ɓen, kanko mo yaari yeeso. Badiyan, ko yaltiti, ko feeñi. Bada. Summa bada lahum ma lam yakunu yahtasibun. Yaltitani ɓe ko ɓe sikka. Bada li, yaltitani la, feeñani lan jooni. Ɗo itta albadiya, fulawa. Ɓe wonno ka fulawaaji toon, étage ji alaa ko wirna, ko ara no henti, ko heneere a ndaara ɗo haa to, ɓe inna albadiya. Ka heneere, ka henti toon. O yi'i, o gorko kañum, ɓernde mum nden ɗo saddo, ɗo no yalti, no gasa, ka teppe, ka belenji, no feppi, kono mo na waɗi ni, na yi yaltitiri yeeso e saffuwo ngo. Fa qala, o maaki, ɓaawo yii ɗum ɗo, o maaki, ibadallah, jiyaaɓe Allah, latusawwunna sufufakum, wallahi, on feppindiray ɗi saffuuji mon dey, aw la yukhalifunna Allahu bayna wujuhikum, maa ɗum wallahi Allah luutira hakkunde geese mon ɗe. Ko serti oo ɗoo riwaaya, oo riwaaya ɓaawo gaa, oo ɗoo sifi, waɗu détail. Ko fii honɗum Nelaaɗo maakani ka haala? Ɓay o yi'i goɗɗo no lundi. Jooni o ekkitii ɓe, weltii ɓe, haa o sikki jooni ɓe waawi daragol ka juulde. O yi'oyi non goɗɗo no dari, tawi ko haɗunoo kon, ko ɗum tigi o yaɓata. O maaki ɗum ɗo ko maaku wonduɗo e kamba. Tawi woni goɗɗo, wallahi a waɗay huunde kaari dey. Ɗo ko waaju, kono ko waaju wonduɗo e kamba. Ɗum noon Nelaaɗo ñaagataa fii huunde, o woonda fii mayre, tawa nden ko nde samakara, ko nde awaama. Tawa waɗɗo e mo waɗaano fota. Ko noon wonɓe e foygintinde fii sunna. No, moodi ko sunna ni, onon kadi, moodi ɓe kadi no satti, moodi ɓe kadi no tampina yimɓe. Moodi, ƴettu jooni, almaami, daragol ɗo wona e yurnagol ɗo ɗumanno. Abbire tet ɗon haala. Faljere mum. Nelaaɗo julde darnde toon taw o jinda, woni ko hannde ko hakkunde saffuuji ɗi. O ndaara, an ndir yeeso ga, an yilto ɓaawo, an kadi wanni, an kadi wanni, haa feppa. Tawa ɗum ko sama kala waɗirta ɗum. O waɗi. Idan darnde o ɗon ɓay, darnde nde heɓtaaki tan. Torki Allah subhanahu wa taala yo Allah faamin en ka diina meɗen faama hara ko selluɗo o, o arsika en kadi gollitirgol ko en e faamude ko. O jaɓana en ko wonɗen e gollude ko. Ɓay so o jaɓaali alaa jaɓoowo, yo jaɓan en. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Naam. Jooni noon, won naftaligol si no juuleede, ko ɓe pijay haa tawa ko ɓe daroɗaa waɗiraa ni. Ɗon ɗon wara, wara feere, ɗon haray ko ɗum woni teeru makko. Jooni, on ɗi ka pratique, ka gollitirgol, nde ko terrain ngon ko mandi. Jooni aray, e sa'aaji goo tawa julde nden no faalani yimɓe ɓe. Wano jooni haajuuji yanirta, soit ko faatunde, maa ko haaju jokkere ɗan yimɓe buy ara ka juulirde. Tawa no ɓiƴi. Donc saffuuji ɗin ɓiƴondira, tawa fayda a waawata waɗde ni, ko ɓe waɗaani. Ɗum ɗum fayda ko piiji yaltooji. Ɗon ko tere ko man. Tawi waɗaama ka julde fayda ɓuri ko hejata ko. Ko ɓe waɗa, wala l'autre o pour seeɗa. Ara no fewde sahaabaaɓe Nelaaɗo. Ɓe filli, ɓe inni wonɓe ɓe yii, ɓe piƴi e juulirde, haa tawi woɓɓe ko ka keeci, woɓɓe woni e sujjude. Oui. Anndi, ma kan li darura. Darura tubihul mahdurat. Ɗum si woni obligatoire. E piiji haɗanooɗi ɗin hara fewndo no daggi. Haa ɗum ɗon obligation o feƴƴa. Si tawi ko ɓen ɗum ɗon, kono taw ɗum ɗum wonata aada yimɓe ɓen, tawa kamɓe ñande wo ñande, sappo ngu ko ɓijo haa tawa ko ya waɗu ni, an tawa a wata waɗde ni, feppa waɗa ni, ko ɓe woñoɗa. Parce que so on ɓiƴodiri han, tawa wonde ko ɓe waɗa ni, ba, ni, on ti ɗumanno ni, jaltina balawa, ko seeɗa, fini balawa, ya natina ka. Kono ɗum na aada ko piiji yaltude, tawi ko ɓe ko yalti ɗon ko na en. Kono noon ka lasli, ko eɗe bakkodiri, na yo naatondir. Ko bakkodirgol na luutindirgol ni, agginira. Na. Suumayee, sonnaajo kadi so tawi ala ko mo hoori ni, woni haa weeti ñalli seeɗa, seytaaneeji ɗin ari e makko. Bon, kono hara mo anndi ɗo ko wonde suumayee on, hara ñalli wano 11 heures haa midi ni, seytaaneeji ɗin ara e makko. O wiyata, woni aɗo haa o ɗoyta, o sennidi, o serta e majji, adinde futuro on. Toujours o continue ɗo, haray ko korka makko, haray ɗon korka ko selli ta, hara, So ɗo ko seytaane ɗin ari e makko, haray o anndaa e huunde ka. Ba? Seytaaneeji ɗin ari e makko, haray o anndaa e fuy. Hari, ani o faɗɗa, o anndaa. Seytaaneeji ɗin ari e makko, o faɗɗa, hari ko hoore. Mais anndi jooni noon o ari fewndo ɗon on période ɗo, o anndaa e huunde. So yi goɗɗo annditata, so naati yalti o anndaa. Hii, ɗum ɗon o sonkono, o be o mocca haa so geri haa so tawi o serte majji. Ɓeɗo ko ɓe lanndi jooni ko neɗɗo hooruɗo e nder ñallal ngal, anndi woɓɓe seytaaneeji ɗi liɓay ɗum. Waawa faɗɗa. Woɓɓe gertoo, woɓɓe yana e tun, deƴƴitanii tun. Moccee ɗon, no haa mocciraama Alqur'aana on tigi, seytaane ngi accitoya mo. Ko hettoo. Jooni, ɗum ɗo ko noone e faɗɗere. Woni paɗɗe goo ko nawnaaji addata. Nawnaaji on ko sabu on tigi nawna o faɗɗe. Paɗɗe goo ko seytaaneeji ɗum, ɓe arde yana e on, ɗi naata e ɓanndu on tigi ndun. Allah no okki ɗi doole naatugol ka ɓanndu haa tawa haqqille on tigi ɗen ɓe wirnoto. Tawa on tigi anndaa fewndo ɗon ko woni waɗde. Bal no waawi hara ɓanndu makko ndun kanko tigi, ko o waawi ndu waɗirde kon fewndo ɗon, ko ndu watta kon, si tawii ngii alaa nder to ko waawataa waɗde. Waawi ɗon tawa mo waawi ƴettude piiji tedduɗi maa so tappike maa ɗum anndi ka muusataa mo. Ko kanji soomi nder. Ɗaɗi ɗum bonna e korka, ka bonnataa korka. Ɗum ɗon tawa ko en anndu hara wonɓe ɗon ɓe waɗanaali mo ko bonnata korka, ɓe yarnaali mo goɗɗum. Tawi o waɗa ka jonna ka hay huunde e bonnooji korka ɗin. Ɗo karamokooɓe no yeddondiri, yandi haqqille wirnagol e nder ñallal suumayee ngal, ɗum ɗon bonnay korka kan, ka bonnataa korka? Woɓɓe no wi'i bonnay korka kan. Ko waɗi? Neɗɗo mo tawata haqqille ɗen wirnike, ɗe alaa, o alaa conscience, o fawaaka hay fus. Ɗon no watta dewal. Bal so waɗi dewal ngal kontaaka, o waɗi feetu ɗo, so juuli jaɓataake, kontataake, ko zéro, kono wirnataake kadi bakkaatu. Woɓɓe wi bonne, ɓe wi bonnata. Ɗum sellude kon haray korka haray bonaaki. Si tawi tun o jonnaaka ko bonnata korka, haray korka makko kan, no, mo, ngal ñallal ɗum o yoɓataa ngal, wa billahi tawfiq. E, mi lanndoo ɗo seeɗa. Ka safu. Woɓɓe kadi tanki ko wiyaaki haa balawal ngal woni seeɗa haray ɓernde maɓɓe. Ko fof kala ka waɗi ni, fof ɓe ɓuyende haa ɓe naata. Hara hannde kadi o waata feewde few. Ko waɗi ɗum? Ɓay ɓe yiltiti ɗo. Ɓay ɓe yiltiti ɗo. Ɓay ɓe yiltiti ɗo. No heewi noon ka men ɗo, ka ɗum waɗa ko tawa juulirɗe ɗen hara ɗe heewaali. Yimɓe ɓe haɓɓito ka saffu arano ma ɓe naata ɗon ɓe wijo ɓe. Ani ko wiɗen ko, ani min nandi en faamaali jaabawol ngol. Ɓiƴƴondirgol haa tawa ko yon tigi ɓe waɗu nii, ɗum ɗon ko si tawi ko obligatoire. Tawi masalan yon juulde no heeri tew, jooni haa ko yaasi wona fayda juule. Haaju no yanti yimɓe ɓe woowaa arde ɗon no ari. Ɓiƴi, ɗum ɗon ko ɓay feere alaa. Kono si naa ɗum, ka lasili ko e yo dare, daragol tawa naa ɓiƴagol haa balaaje ɗe luutondira, haa on tigi tawa o ko nii o watta. Ko ɗum woni lasili. Lasili on ko yo dare, feppondire, bakkondire, naa yo aggondire. Ɗum woni si a yii jooni yolnde, tawi goɗɗo heƴataa ɗum. A forsi, a naati, a bugi, a duñinira yimɓe ɓen, ñoƴƴila haa tawa woɓɓe goo ko yo waɗoy ni, ma an ko yo a waɗu ni. Maanaa ko ɗum sa ɓe waɗa mesure, sa uddu, ya uddude yolnde, ko so tawi ko yolnde woodi. Si yolnde alaa, sa wi a yahay ɗon kadi, ɓe ukkitoɗaa hakkunde ɓen ɗon, te yolnde alaa, a heƴataa ɗum. A wata fanɗintinnaade. A waɗay haa yimɓe ɓen tawa no ɓiƴi haa feƴƴi. Naa noon de wiya. Tarasi on wonaa noon. Ko yo bakkondire, ko naa yo aggondire. Awa, woɓɓe kadi no kattita ɗon, sabu so keɗa ɗum, ɗum waɗa ɗum no yaaɓa on. Ɗum no yewti ɗum ɗo.